Jam hiiri pulaaku. No hoɗi Garbare jemma hannde noddi Buubu Arɗo Galo, Amina Galo Keŋe. Nenno Garbare woyi Hamboɗeejo Hammadi Paatela Kunaari Mbobori Samba Sumaila. Ɓe fulɓe nafino maabuɓe e sakkeɓe Keŋe. Pulaaku jam hiiri. So Garbare hoɗaama, noddi pullo kodda Adama Ayse Alay Cheikh Maru. O wuuri, o nafi fulɓe, o nafi maabuɓe, o nafi sakkeɓe, o nafi bambaɓe. Nenno Garbare noddi Umar Wele Samba Dondo, Mali Dondo, Malaɗo Dondo, Pamaro Hoore, Jaajuru Hunuko, Jalawo Jakalɓe, Hammadi mo yiɗa yiɗe janngo, so janngo tawi ɗum wallanaɗum baasi. Bañña ngara biiri baara bantineeje, baaba Dongo, yiɗa ngara, mbaña ngara, mbasa ngara. Wuro ngo e Demba Sarr nde e Dombo, pulaaku jam hiiri. Daga nan guƴam ngo wuda ɗum wakkatire nde Modibbo Arabu Bala, babirawo men no tedduɗo cembiɗɗo mo jaɓɓeten ha jawleru ndu, miɗo hokkita mo mborwirga. Hande o tammi wolwango en dow kuugal mumal. Ɗum e geɓe majum. Kuuɗe mume ɗo mari geɓe tati. Ɗe on ɗe geɓe. Modibbo Arabu Bala, a jaɓɓama nder kubaruji nder yontere, nda mbolwirga. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Derraɓe am ɓe fedde men, salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hande ñalawmaare dewo walla ñalawmaare rebbirre. Kadi ngam majum derraɓe to en ciftori, en ɗon no mari jayingol dow fulfulde meɗen. En bolwan bo dow kuuɗe mume kuugal mumal. Ngal ɗo sendi geɓe noy? Geɓe tati. E ngam majum en mbiyan ko arteten wiigo caltuka fulfulde, mawɗe majum ɗe nayi. Fulfulde nde Fuuta Tooro, e caltuka fulfulde nde Fuuta Jallo, caltuka fulfulde nde Masina, caltuka fulfulde nde Adamankore. Amma Adamankore kayre ɓuri njaanjaago, kayre ɓuri yaasugo, kayre ɓuri ɗuuɗgo mbiyeten. To konngol lattake ngol gonɗi, en mbiyan Adamankore ɗo, nde ɗo wolwe diga Sudan, e Nigeria, Niger seeɗa, Cameroun, République Centrafrique, ba Gabon, ba Burkina seeɗa, e nde ɗon bo nder Tchad ba mbiɗen. Kayre man, kayre ɓurata ɗuɗgo to en tawi ha nder lesɗe 24, fulfulde wolwetende en mbiyan Adamankore ɓuri ɗuɗgo. Ngam majum en mbiyan bana to fulfulde man to nde ɗo wolwe, to nde wolwama, wala ko fulfulde mooɓi ille kuje tati. Inde, kuugal e alkulal wi'ete harfeere. Inde hunde walla kuugal walla alkulal kangal wi'ete harfeere. E ngam majum inde ma, ta a tawi inde nde ɗon heɓe inde yoftinde. Yaake feere bo a tawan inde heɓete hande har tindinore. Inde yoftinde yeru ta a wi bana Jallo, a wi Bari. E non bana inde heɓetende ha tindinore, ta a wi Baylo, baylowo jamɗe, kanko woni kilajo, marwa en ɗon mbi'a gudijo. Bana Maabo, hande kuugal gollal maako woni Maabo, o innitira Maabo. Bana Cubbowo, kamɓe woni kila en cardi e kangeri. Ɗum man ɗo inde ɗo heɓoro har ɗon ban tindinore. E non kuugal mumal walla gollal kebbijinangal, kangal bo ngal ɗo timmira dow yaakeji tati. Yaakeji tati ngal timmirta ɗo, imma ngal timmira ugo, walla ngal timmira aago, walla ngal timmira eego. Kanje mbi'ete kuuɗe mume kuugal mumal, ngal ɗo timmira yaakeji tati. En mbi kuugal timmirngal ugo, en mbi'an ngal maran haaje, kuuwa ɗum har mum, e kuuɗo, e kuwowo. Kadi ngam majum, nden man to en mbi en bolwan, en mbi'an bana misalu, Samba ɗon yaha lootugo limce mum. Ta a wi lootugo, sey mbangina ko o lootata. Ta a wi nyaamugo, sey mbi'a ko nyaamete. Ta a wi yahgo, sey mbangina har yahete yahugo. Ko nandi e majum, ugo ɗon mari haaje ko huwa har muɗum, kanjum Arab en mbi'ata maf'ulu bihi. E non amma aago ɗon sendiri, wato ɗon mari geɓe ɗuɗɗe masin. A tawan aago ɗo ɗum baɗal baɗitittengal dow baɗowo. Bolowo man ɗo to ta a nani aago, bana masalan yiwaago, heññaago, daraago, dimbaago, ko nandi e muɗum ɗo, Geɓe kuuɗe man ɗo ɗe ɗuuɗɗe har ɓanndu ɓii Aadama. Yaake feere jaɓan ɓanndu man ndu fuu, yaake feere tergal, yaake feere yeɓre. Bata a wi'i hannde yiiwaago ɗum ɓanndu fuu loototo, bata a wi'i helnyaago ɗum tergal helnyata tergal, bata a wi'i fembaago ɗum junngo laɓata wakkude, banta a wi'i hannde ɗaanaago ɗum ɓanndu fuu, ba waalaago ɗum ɓanndu fuu, e non bana hannde ɓornaago ɗum ɓanndu fuu ɓornoto, bana hannde ɓaditaago en mbi'an ɓanndu fuu, e non bata a wi'i liiƴaago ɗum junngo tan fortoto, non ta a wi'i naaɗaago bana jogaago ɗum junngo tan jogoto. Kadi ngam maajum, sey keɓten yaake aago ɗo, ɗum ɗon mari geɓe ɗuuɗɗe har ɓanndu ɓii Aadama, bana mumnaago ɗum yitere, e non bana hiisaago ɗum ngaandi tan huwata, na ɓanndu pat, ɗum ngaandi tan huwata. Ko nanndi e maajum, ɗum kuuɗe muume, amma sey goɗɗo heɓta ɗum ɗume huwata yaake man. Ɗum baɗal baɗitittengal dow bolwoowo, kanko on waɗititta huunde dow maako. Nden kam, baɗal man ɗo ɓanndu fuu watta ngal na walla yeɓre ɗo bo sey paamen. E non bana eego, ɗum goɗɗo waɗanta goɗɗo dow goɗɗo, goɗɗo watta huunde dow goɗɗo, bana fembeego, ba yiiweego, ba looteego, ba roondeego, e ko nanndi e muuɗum. Ɗum baɗal ngal goɗɗo waɗanta goɗɗo ba muuɗum, aade ba muuɗum. Kadi ɗum kuugal ukkotongol dow tana maaɗa. Kadi ngam maajum, derɗiraaɓe, sey paamen e kuuɗe muume ɗum yaake maaje tati. Aran kam ugo maran haaje har huwa, e non aago ɗum baɗal baɗitittengal dow bolwoowo, eego ɗum tana waɗanta goɗɗo dow goɗɗo. E en tammi wolwugo yaake maaje e noone maaje no ɗe cendiri. En tammi wolwugo kala kuugal muumal fuu geɓe noy ngal sendititto. To Allah ceniiɗo foondi en jayngol meɗen dow Fulfulde. En ngetti Mouhamadou Rufau be hannde soobiraaɓe maako jeyndiyanko'en tedduɓe, bana Amadou Baba Aboubacar, e non bana Hajja Hawa Yasmin, e non soobiraaɓe wallitooɓe Ahmadou Sardauna. En accay ko gooto nder maɓɓe, en kinni kala banndiraawo keɗotooɗo jinnganoowo Fulfulde e Pulaaku fuu. E ngam maajum, soobiraawo mooɗon, sehil mooɗon Mouhammad Araw Bala, mi yetti on haa kikiɗeere hannde. Sey yontere metande yongo, inchallah. Joomiraawo ceniiɗo hawti en dow jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa amin aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Modibbo Arabu Bala, a yettama e ɗe boliɗe belɗe boɗɗe, e non bo e andingo amen no kuuje ɗuɗɗe nder kikiɗeere nde, kikiɗeere.